Bismillah ilahi putoden yimre meden e jom gedal julene e annabi pamtudo l'islamu haleri ran wital jetten cerno meden Cheikh Tidiane labdo pamtudo ngal dental Madina gunas beltude emdani cerno jom gedal ndewene e o cerno meleke ben ballade Allah. Alhamdulillah rabbil alamin musidɓe tedduɓe ha joni eɗen jokki yewtere meɗen eɗen gontiɗo e goto e seeremɓe meɗen ceerno Mahmoud Jalaluddine e kanko ne dokkemo konngol woda ko ɓeyden en hen e alhaali ziyara o eɗen ɗo e fas Cheikh Tidiane noon ceerno konngol ali ha yeeso ma bandiraɓe ne kettima holko ɓeydanta yimɓeɓe e alhaali ziyara o e hol kadi wasiya maɗa mo mbasitoɗa bandiraɓe konngol ari ha yeeso ma. Bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin bandiraɓe heeɗiɓe to mbaɗon wonde foof min calmini on no fewi min jetti Allah no fewi amin barkinori jonde ɗo min jooɗi ɗo e nder zawiya Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu ewa ko yettere Allah no fewi hande ziyara o duwa hande aljuma aljuma 4 mai 2017 ko hande ziyara faso duwa en taskima noon kam ziyari ko no wondi e kayisaji mawɗi sabune ko arde fof kewal yimɓe ngal ko hunde hawnide kono min ɓuuri kam hawde hen wona kewal ngal ko arɓe ɓe wonɓe jiimi ɗo amidira ko joomum en jogui hay newya wawde yaade to ngal ɗo ɗangal ɓe hen koto banggue joggal mumen banggue jogal mumen ɓe koto banggue cellal mumen kono fof en jiiɗe yimɓe ganduɗa amijotono ko hono ɓe ne mbawi hawde on ɗiɗo ziyaraji sikki ala balla Allah ene hen jingol Allah ene hen newyi Allah kadi kawniɗo ene hen kono kawrinal Allah mogal ene hen saabu ha hande ɗo duwa ɗo wonɓe yettade ha joni ndeke ha joni gasanto fof ne ara hawrude hen kadi eɗen gandi bande amen nan toon ɓene yana arde elle kañum ɓuuri yidde arɓe ɓe arde elle ɓuuri wonde ga bon hay arɓe Allah ko hakkillaji men goni ga e ko ɓurɗo men goni ga e ɗum hollata so wonko hollata ene jeeya ko hollata kam wonde Cheikh Ahmad Tidiane eɗen jogui makko gueɗal inchallahu taala so wonano ɗum Allah imminta en ne adda en e sifaji mbaɗi ni eɗen gara ga juura Cheikh Tidiane so wona en jogui makko gueɗal Allah wattano Allah fijirta hay goto tampita hay goto dow mere meƴƴelde Cheikh Tidiane noon hunde makko kadi famɗata kala gueɗel nanɗa e makko so wiyete hen famɗi tan ko teskade gueɗal gongal amma to maggal ɗo kangal ko makko kanko famɗata ko nanɗa e makko fof ne heewi ɗum waɗa noon mbiyeten ko Allah ken fandinde no inde makko kadi Allah ɓeydana saabu Allah kañum ko rokka ɓeyde kala ko rokkuma on wawi ɓeyde ko ɓuuri ɗum dana ñago Allah ɓeydana kadi ɓeydana ndewna heddiɓe ɓe nani arde ɓe fof yalla nani ɓe lawgol ngol wawde arde e kono kam en pelliti ko ceerno wi ko wonde hay goto heddanta fof mo arde mumen en pelliti ɗum ko noon woori kamɓe Allah waɗni ɓe ko jiiɗi wadde fof no mbaɗirta ɗum kala ɓe kalkinta ko kala ko ɓe kaali taw ko noon woori nden noon ɓe garani ɓe mata wonde ko ɓalɗigol garani kono haqqi mabɓe fof ari kam ceerno addori haqqaji mabɓe fof de ɗum ɓurti mudni ɗum waɗi ko yettere Allah no fewi e mbiya tan yo Allah waɗanmo Cheikh Tidiane ziyara o noon kam kala koɗa hende jeeɗa ko ɓuuri ɗum so Cheikh Tidiane o wi o ñaguima nela sallah sallam kala juuriɗo o inata aljanna tawa hasbaka lebtaka kala juuriɗo hay so nangano wirde a tan juurademo yo Allah wattina to aljanna ta hasbatake a lebtatake nela sallah wi jaaɓi rokkimo ɗum nde ziyara Cheikh Tidiane ala ko jarani nden noon yo Allah ken fandinde ko woni hen ko kadi ko wona ɗo ko
kala ko fergita hen yo Allah yaafo amin amin kala ko tata hen yo Allah heɓɓi fof amin amin kala ko ɗa hen Allah jaɓ amin amin ewa ko hay ko mergina hen yo Allah tan to ɓuura saftiyan to amin amin timmana joomum amin timmana fof en Allah jarama seni banda fof bandaɓe enen fof yo Allah fecci hen kadi ko woni hen ko amin amin kala nanɗo ɗum welti yo Allah ko gueɗa mum hen hay o nanɗo ɗum weltaki Allah ne wawi rokkude ɗum e moƴƴere mum hen moƴƴere nde yimɓe fof keɓande Allah jarama on jarama allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallam eyi machallah ceerno min beltima no fewi yo Allah yo moƴƴere yo Allah moƴƴere min jiiɗi noon ɓeyda konngol gotol wasiyama basiytoɗa yonta amen hannde o wasiyama wasiytaɓe en jii immoriɓe caggal leydi ndi ko nande France en so en jiiɗi mbiyen ko ɓuuri hen hewde ko sukaɓe gaari en gandi la darbandar ilijan fasabuna wa zawjan wa fawjan wa gadakhalu kelimati wa gadakhalu bale am wa gadakhalu bidin fawjan wa afwajan ala hazaret cerno wa gadakhalu bidin la fawjan وافواجا على هزل البرون